ko wula do jamayo ina bone bawdo ina bone kadi bawa do holyo. Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windire TV min calmini onon kala e kuuɓal min ñaagani mon Allah moƴƴere amin mbiya on to gondon enen gonirɗon yo jaam kisal Allah woni mon en garti ɗo kadi hande e nawde carte invité d'honneur hande noon amin ɗo e Teccane machallah radio Teccane amin gaddani Ablaye Hammady Sarr invité d'honneur muɗum kañum e Amadou Boubou Diallo le fondateur kamɓe min gaddani hande carte invité d'honneur ɗo e radio Teccane oɗon gandi min mbino on koye événement payaɗo o événement baɗo le 15 février 2025 to Travel Night Club inchallah rabbi à partir de 16h no Windire TV ne waɗa lancement 4 ans muɗum donc bandiraɓe fof ne nodda hen nde garata e keewal machallah hay goto kadi woppaka e leñol ngol keɓɗo carte emo heɓani bandiraɓe foof noddama yo gar tawtore oɗo ñalawma pattam lamo machallah jogorɗo wadde toon min mbino on Windire ne waɗa hen lancement film documentaire ne waɗa hen des décorations ne waɗa aussi prestation artiste ɗum noon musidɓe tedduɓe ono fof oɗon ñaaga nde gara toon tawtorede oɗo kikiɗe baɗɗo fayida Ablaye Hammady Sarr mi salminima. Allah jarama Seydi Bal so tawi o daranima ɓamtude leñol a daranima ɓamtude kala ko fatte hono gueɗe tawɗen gueɗe ɓurɗe ɓurnade sikki ala a wujjani sibo ka goto hen taniraɓe hono Souleymane Racine on Seydi Bal darde mo yiyama golle muɗum jeyama holno jiiruɗa leñol ngol foti darrade hen Sara Seydi Bal aɗa andi ko lekki walla catal walla foobre kañumen laaɓa to ko jambere ɗum ko lekki ɗum ko catal ɗum ko foobre kañumen laaɓa to ko jambere sene muusi ko kamɓe ko kanje gandi sena so muusani ko kanje gandi so tawi on namdima Ablaye Sarr hande ko banggue leñol ngol wonko gandumi hen heƴata ɗo noon aɗa andi enen leñol ngol no siforini wonko heewi koye toon gueɗe meɗen ɓurɗe ɓurnade taw ene heewi welsinede woni welsinte ko jiiya ko poɗɗa daranade ɓuural maɗa fina tawa ma taw fina tawa moƴƴo mbasa wadde ɗum cikka noon mataw ɗo gonɗa koye lawol dewɗa lawol posjingol a dewɗa ko lawol cetgol yo Allah yurmo yaafo Sidi Lamine Niass min jaadi Dubaï min jaadi leydi Iran ɓe jooɗaki yonta taw wiyani ɓaleejo ko anduɓe tigui tumnorteɓe nder jumaji e jamaji kono so pinal mabɓe ngal yonti ɓe darnade pinal mabɓe ɓe jahat ɓe tawtore ɓe kada ɓe tawtore so kolli ɓe keɗo so buubaji ɓe keɗo so ñañoy keɗo so kolli mabɓe keɗo ɓe teddina koye mabɓe ɓe teddina pinal mabɓe teddina fina tawa mabɓe eɓe gandi kamɓe fina tawa mabɓe ɗum noon so tawi waɓe noon mbaɗi noon mi anda hoto ko paɗɗen enen wonko teppi en noon ko teppi en ko heewi ko teppi en ko wonno kalde wodan yiira kono teppi en kala ko hunde en jiiɗen poɗɗen wadde wiire e ɗum ɗo ma toon yalti l'islam walla yalti diine walla goɗɗum taw ala ko enen mbasi woodi ko heewi ko ngakkita ɗum wasde andude bundi o kono kadi darnade ɓuura fina tawa muɗum darnade pinal muɗum daranade kala ko toon gueɗe ɓurɗe ɓurnade to banggue leñol muɗum on no so tawi waɗi notaka so neɗɗo o notaki ɗum waɗi ko hanani kono noon so arani hoto sikku wi hoto wina faw ɗum diine l'islam ene jeeya hen won hen ko teppi en ko banggue l'islam haali joni yeeru mbimi wonno hande neɗɗo wawa wurde hande Iran naɓe andi hewde gandal kalin ko aduna foof hay goto aduna fi feggere ala ɓurɗo Iran naɓe hewde gandal mi hewi hokkimi nane yeeru kono hande kala final mumen daari gara tawtore taw ko andi ko tigui ko tumnorteɓe kala fannu donc somi jaabima namdal gaɗangal yaaji namdi ko conférence mais ko yidde wiide tan ɗum ɗo en hande ene jeeya ko gueɗe ɓe to ngakkinte golle meɗen ɗe ko heewi wono jirten ɗum ɗum ɗo ene yalti l'islam walla ɗum yalti naggam jeeya noon ɓeɗo ene mo ganduɗa woɗɓe tawa ganduɗa hoore maɗa gueɗe men ko heewi weela wasa welde waɗa fulla wasa waɗe fayida kono so kamɓe noddama tan notete donc enen e jeeya ko teppi en ko yowiti hono gueɗe meɗen to banggue yirude diine o e l'islam o e yiyama taw on voit ça à l'envers le monde est presque à l'envers eyyi
donc mboɗo wawi jabade ngal namdal ko ni mbawi jabadade ngal kono ngal yaaji Seydi Ba e Ablaye Ahmad Sarr carte ma nani ane Amadou Boubou Diallo Ablaye Sarr kam kañum mataw ma adda noon defte pulaar kam ganduɗa dimnaɗo meɗen Mamadou Samba Diop murtude yo Allah yurmo yafoma harnomal janna sa fof so ari so programme mawɗi gaari kanko adda ko defte makko ɗe o juura defte ɗe so mbandima deftere ni bindumi nde taniraɓe ka tanum ceerno Souleymani Baal ɗon deftere nde kam ɗum kam ko nden arto kam ko fan banque honneur o kam ɗum gandirtomi Seydi Baal machallah to banggue Amadou Boubarake mo ganduɗa ko gorko pullo dimo danejo mi wiranimo Seydi Diallo sababude ko pullo tan haaɗi ɗon Allah mbirum Seydi Diallo saabu golle ɗe e darde nde ko ɓuuri hollini mi wino naane radio Teccan mi haali ɗum waddore komi haali nokkuji goɗɗi kadi so tawi neɗɗo haali radio Teccan walla radio Teccan kalama so radio Teccan haalaka ɗon firti ko jomum ubbi ene wayno koko ubbinema walla ko waɗi falsifié koko wayli tarih kanko noon o ari o waɗi radio Teccan en ligne o waɗi radio Teccan 107.6 ko yowi toon FM o waɗi chaîne YouTube en direct o waɗi machallah ko jiida gueɗe goɗɗe ko joni aroyde ko ɗum fof yiddemo pulaku yiddemo leñol makko ay hande sa wiyama Teccan hande a yiyat tubako hande ne haala Teccan ta ko jeeyi sababu o ko sababu ɗe goɗɗo radio ñande mbaɗi ɗo émission goto ɗum noon koye France min mbanno ɗum waji kono woni Amérique ko sehil makko ko gando kono min mbaɗi émission nde mi kala haala Côte d'Ivoire ko fati hono Amadou Tidjani Thiamen ko fati ivoirité o hande candidat ni présidentiel to e Côte d'Ivoire e nder hen yimɓe heɓeydima andude Teccan mbiya holko woni Teccan ha gandi Teccan ɗum fof saabu Allah sababu Amadou Boubarake kadi so tawi on gaddani invitation d'honneur o gaddani gowɗo teddugal oɗon gandi ganduɗo teddugal o gandi gorko pullo dimo danejo jiɗɗo hoore muɗum balluɗo ko wona goto ko wona ɗiɗi tampata haɓata meeɗani kadi jandide hay saaha goto neɗɗo ɗum noon gurdam makko ene juuti kanko Amadou han kadi yettore wiɗen yettamo nde mi sikku nattata hewde mana kanko han kadi ko duwaw tan kanko Amadou Boubarake Mama Coyel ko kanko noon e dendagal bandiraɓe koyno ganduɗa kadi joom suudu makko hono lamtoro Jeena Diallo en e woni hono Binta Dongen mo joom donde masinatore en e woɗɓe sukaɓe makko nde san ɓe calmintumi ko wayno Yaya en wayno Mariame en woɗɓe ngallu teddugal kam foof ngallu teddugal yo Allah hokku hawrude hen ñande 15 so Allah jaaɓi kadi taade wiyama ko Amadou Boubarake teddinira inchallah ñande hen mo wonji radio Teccan kadi ñande hen ma daro hen darde lang tigui rigui ande tigui rigui Amadou Boubarake won teddungal teddinira wonande ummorade hono Sahara Baal ummorade hono Oumar Doro Kume so noddi hande ala poɗɗo yaru caggal hay goto leñol ngol foof gona debbo gona gorko gona suka gona mawɗo gona ceerno gona almudo kala ɗo mbawɗa aɗa foti notoyade Oumar Doro Kume saabu ko waɗi ko waɗi leñol ngol ko tampani haɓani ɗum noon ko jiɗɗen haalde ko no heewi kono noon mataw ene kanna ɗo tan so tawi haala ka duro no feewi haala ka fuɗɗima jure no feewi Allah jarama ɗum noon inchallah oɗo ɓataki mo jiiɗa fade Amadou Boubarake mo heɓ ɗum so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe minama mbaddon defte pular vraiment haalama waɗi fayida machallah kadi no mbiɗa ni Amadou Boubarake ko neɗɗo tedduɗo kadi machallah daraniɗo leñol ngol ɗum noon ha hande bisimilla makko tan yo jokku golle tan ko waɗanno ha hande amin paadi e makko kadi kankone ko ɓuuri kadi ko waɗanno machallah donc noon no ka Oumar wini tan o noddama dal yo are keewal inchallah ok merci beaucoup bandiraɓe min calmini on ha invité goɗɗo kadi saaha goɗɗo invité goɗɗo inchallah rabbi Windere TV ha yesso ko lawol wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo